ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tocciloña a ñama galoya hoore fonde ɓogge babaɓe kay hayɗi makama banjulo Serekunda bafata kon waktu yoni ha to wendo baali kame lewa ha to kaƴela pobbi ene jiya e gardede kabroji mena to leydi Sénégal jamma hanki ha fenma subakko diƴƴe jippi e lamorgo leydi Sénégal a ganduɗa legal bitengala Rufisque yogaya nokkuji nanni diƴƴe tan to leydi Mauritanie gardiɗo cetal bitengala seni ko fate sungoji leydi ndi biteɗo Mohameda Vala Wuldu Bilala holliti ma sungoji walla jejjudi ndi ma yalto kikiɗe hande walla subaka janggo tan to leydi Mali Amadou Toumani Touré gonnoɗo hoorejo leydi Mali kame joom suur mum biteɗo Lobbo Touré ne tijja to Bamako ñande dimanche tigui ñande aleɗa kikirine gam uddide toon hôpital biteɗo ɓernde tan to leydi Guinée Conakry Kassoya Fofana ko hoorejo jagorɗe leydi ndi waɗi jillu mum ñalawma hanki o e nokku biteɗo Kindia gam rokkude araraja koniyankoɓe jaam jogorɓe yaade toon to leydi Mali kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake jam gondaɗo Madani Ba ko ɓiyuma cankiɗo Ousmana Ba ko ɓiyuma cankiɗo Mahmoudou Ba ko ɓiyuma cankiɗo Dieynaba Ba ko ɓiyuma cankiɗo ɓe ndenti haɓe gullo dendagal bandiraɓe malinaɓe ha fenma toon to guetema kame ñorankoɓe kala taweteɓe e nder nokkuji winderde kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gorko biyetenoɗo Mamadou Ousmana Ba taw kadi wurno ko toon to leydi Côte d'Ivoire nokku biteɗo Kanifula nokku biteɗo Kanifula ken wona 45 kilométre hakkude muɗum e Yamoussoukro kankon o yalti aduna ko kikiɗe hanki o oɗo kikiɗe hande walla mbiyen 14 heures hande caggal juulal tisubara ko nden o wira toon to wuuro witengo Kanifula ceerno Yahya Ly Kaolack taw kadi ko gardiɗo dental dina ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Mouhamadoul Ghaliba jaydenke weltare ɓiɓɓe fulɓe Sar Abdoullahi Sara jaydenke weltare ɓiɓɓe fulɓe dendagal ardiɓe cete fedde heblo sukaɓe Afrique ɓe mbawi wonde kala e dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala enen jettina duwaw yettinande duwaw wonande biteɗo Madani Ba kame Ousmane Ba e Mahamoudou Ba e Dieynaba Ba wonande jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gorko biyetenoɗo Mamadou Ousmane Ba ɓurnoɗo andirede Dembourou Ba yalti aduna kikiɗe hanki o yaltiri aduna ko duuɓi 73 taw yalti aduna ko toon to leydi Côte d'Ivoire eɗen mbiya yoggeno yurmomo yafomo nannamal janna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala taw kadi yettini ɓataki o ko fedde heblo sukaɓe Afrique kame jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe winde ɓiɓɓe fulɓe andu dinema kame dental dine e gardugol ceerno Yahya Ly kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde jeeɗiɗi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruji men ɗemgal pulaar no mbirɗen e gardidi kabruji men Dakar heeɓi hanki ƴiwonde mawde no feewi e tuganma sanga 23 heures ha fanma subaka e wuuro wiyetego Rufisque ne tawi e nder Dakar yo gay nokkuji jolima toon ha tengti nokku biteɗo Kerakoya nokku biteɗo Kerakoa ne wondi kadi e nokku ene wondi kadi e mairie de nonde mairie ville maire wuro ngo mairie wuro ngo gonne kadi yolima ne wondi kadi e Senelec taweteɗo toon to Rufisque ene wondi kadi commissariat police tawete toon to Rufisque ɗiɗo hen nokkuji kala nani ndiyam ha yeewi ko wona ɗum ko kadi Guenale Pikine oɗo saaha mo gonɗen yoga hen koko yooli yoga e nokkuji e nder Dakar oɗo saaha koko werlaji koko daari kala mon yaaha koma juuwa e diƴƴe so tawi woni no hokkere kam arino oɗo saaha kam diƴƴe jippima
noona eɗen jetta geno waɗani mayɓe waɗani gañiɓe eɗen mbiya tan yo ndiyam ɗam won ndiyam belɗam taw kadi ko ndiyam jam yama ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale suudu ñawore towdo caggal oɗo hen biteɗo Abdoulaye Mbaye e tuma nde o yano nottoyade batu wonande kay jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi bita Ali Ngoye Ndiaye caggal mo joƴƴinino wonande kay ɓatakoji makko fade suudu ñawore towni gam wullitade ko fate banggue kuulala parrainage ɓe jadane hande ɓe jadane hen janggo suudu ñawore towdoɗo saaha mo gonɗen rokki gonga Ali Ngoye Ndiaye holliti ko parrainage foti wonde e nder leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale gardiɗo dadimo hinde police biteɗo Ousmane Sy e fuɗɗima golle mum oɗo hen subaka hande kankon wolomti ko biteɗo kanko wolomti ko biteɗo Oumar Mal tuma kayinde yeehi ko wiite foftere muɗum kanko waɗiti golle makko hande oɗon cérémonie no waɗi ko école police normal école normal mo police ko toon tigui hande cérémonie waɗi o ƴettiti golle makko gam nden kay kisala wonande ɓesguji Sénégal naɓe kala ha joni tonto Sénégal keddoɗen ma en kaale Sadio Mani fettiyanke bal ngana taw kadi ganduɗa walliti wuuro mum wiyetego Bambali maheniɓe ko fate banggue lycée mbeɗa kadi ɓiɓɓe wuuro ngo kala ene jangga moni kala wawa windude wawa yiide haaju muɗum ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda taw koye nokku biteɗo Akande nokku biteɗo Akande nokku biteɗo Akan ko wuuro wiyete noon ene tawe nder falde Linkiring tawi nder falde Linkiring woɗɗani weeli ngara tonne kadi ko miñiraɗo e mawniraɗo dugdanno hanki duko sattugo no fewi ko ɗon tikkan ko miñiraɗo o hocci posone o yari o hocci posone o yari ɗon tigui ɗo yani ko ɗon tigui ɗon ɗo yari ko ɗon tigui way yani o ƴetta o nawa cuuɗi cafi tawete toon to Linkiring ko toon tigui o rutti e joomi ko dadiɓe ɓe Linkiring oɗo saaha mo gonɗen gudditi hen losko ko fate banggue mayte oɗo hen gorko taw o yari koko wiyete posone ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale caggal accident bannoɗo jamma heccanki o e yimɓe ɗiɗo taw kadi ko ɓi ceerno Mansour Bara en wonti kadi e jangguinowo Qouranil Karim e duɗal galle ceerno caggal ɓe giwno ko Makkatul Mukarrama ɓe gaari ha toon to Bowal Ladi Diwaji ngala yibbe de ɓe ƴetti werla mabɓe gam fatude toon to Mbora ɓe gaarami pande Sindara ko ɗon tigui camion goto bokkodiri mabɓe kamɓe ɗiɗi ɓe mbasi hen pittali mabɓe ko wona ɗum ko kadi kikiɗe hanki o 7 place goto kañumne bokkodiri toon to Sindara bokkodiri kadi e camion goto giwnoɗe toon to leydi Mali ganduɗa yimɓe tatto mbasi en pittali men rewɓe ɗiɗo en wonde chauffeur dognanoɗo oɗon 7 place ko wona ɗum ko noon kanko oɗon dognanoɗon camion nde o jippi o waɗi koye ladde o suwata o yiitede oɗo saaha loskoji ene mbaɗa hen ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en keddo ha joni accident goɗɗo waɗi kadi kikiɗe hanki sanga 19 heures toon to Mboro caggal nde werla o kanko noon ko Ndiaga Ndiaye oɗo hen werla ko Ndiaga Ndiaye ko karmo Ndiaga Ndiaye caggal ka mo joluno yimɓe yonɓe no fewi sanga 18h30 nden waari o fandi taw kadi ko Carrefour Salimo Mboro ko ɗon tigui hawre en waɗanno wisa kanko noon kanko ɗo hen Ndiaga Ndiaye ko ɗon tigui wo tati wo yani kene fota wonde sappo e joyo neɗɗo ñima hen kamɓe kala ɓe tawi cuuɗi cafri taweteɗi toon to Mboro joni keddoɗen koye ɗiɗo hen accident ji toon to Fatick taw kadi ko capitaine biteɗo Cheikh Tidiane Sy Ndiaye yaltini ɓattake mum holliti lewru août mayde ɗo hen ndu kene fota wonde 46 accident waɗi e hakkude lawol tan ko Fatick hakkude mumen e Kaolack kene wona yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Yero Fula e wuuro wiyetego wuro wiyetego yeddula noon ko suka gorko cukalel gorel jarano guel duuɓi tati e bitiguel Abou Boya kam tigui yiita e woyndu ne wedda haade mum weddede e woyndu noon to kam fiyama bongal ha ɓandu mum fuɗɗi tajje ko toon tigui wedda hocca kene maayi caggal nde jinna makko ne jiilomo ñalawma kurɗo ɓe mbattidi yiitudemo koye nduɗono woyndu oɗo saaha noon dadiɓe e finoɓe toon to Madina Yero Fula mbaɗi hen loskoji men beele wawa fayede oɗo hen baɗɗo ngal ɗo hen baɗala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali Modou goto taw kadi ko ɗanniyanke ɗannottonoɗo toon to leydi Brésil gartunoɗo e leydi Sénégal gartunoɗo kanko Modou noon gartunoɗo e leydi Sénégal taw kadi ko biteɗo Abdoul Karim Sall jarano e duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi taw kadi o hoɗi koye nokku biteɗo Bambeya wuuro makko noon wiyete ko Nangalam wuuro ngo wiyete ko Nangalam
nangalam ne tawe nder falde bambe kanko non nyalawma hanki o tawa tigom habbi boggole dane mako omo welta omo rutti e jomi kono kadi koreji makko kolliti o wonano kewɗon feewi ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen ma en jaha ton to ɓundo taw kadi koye nokku ma en jaha ton to ɓundo e nokku biteɗo Momori taw kadi woɗɗani kidira no feewi ma en jaɓa musidɗo men biteɗo Amadou Ban ko fati e banggue diƴƴe taw kadi ko giwɗe mayel bitegel mayel fallema ene ƴeri ha fayi dowa ko noon tigi Seydi Sarr mbiyan tan ɗo e nder Momori ha e guure taariɗe ɗum gila hanki ha e gila hecci hanki noon ɓuuri wawde ngabbude ha hande noon ene ngabba kono noon ha joni ndiyam ɗam yatirani caggal eyyi no mbiɗen ni tan gila hanki won galleji hewɓe ngabbitɓe dow ɗo e nder Momori eyyi nder naayi kam ala ngabbitɓe toon en tinani ko boni toon Diboli won ngabbitɓe Séleng won ngabbitɓe eyyi won kam ko affaire makkari kam ko heewi boni eyyi affaire makkari kam foof tan mbiya kala ko woni e less maayo he kongo natno ko fof boni hay goto gañaki noon eyyi kamɓe wonnoɓe less ɓe kadi eɓe jetta wuro ngo e guure ɗe foof kala ngabbiɗɗo hen yetti yimɓe wiiɓe yo ngabbite galleji ɓe eyyi eɓe mbiya hen tan eyyi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa yaadude e moɗon e Amadou Ban ɗo e Momori on jarama Amadou Ban to Momori sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jaydi witende Sahara Média ɓe kolliti wonande gardiɗo cetal bitegal Séni taw kadi ko ɗowoɓe ko fatte banggue sumgoji leydi ndi biteɗo Mohameda Val Wuld Bilal yaltini ɓattaki mum kikiɗe hanki o holliti wonande kay ko fatte banggue jencuɗi e sumgoji bannoɗi kene wona joni yontere e nder leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa résultat ji mum jaltirta ko par toɓɓe e nder leydi ndi kala caggal ko yoga e jaydiyankoɓe e kame yoga e landaji kamen tigui cakta ɗum kanko noon wo holli yoga yimɓe ne cakta kono ko caktar ko kala e koɓe jogui ko kamɓene maɓe jaltina jencuɗi maɓɓe kikiɗe hande aljuma o walla so tawi wonani e kikiɗe aljuma hande o ma won aset subaka so gueno haaje kamɓene ɓe kolliti ɓoya kamɓene ɓe kolliti e kala saaha ɓe keeɓa kay ko fate banggue konnguɗi mettuɗi no fewi e immorade e lundiɓe faade e maɓɓe kamɓe ardiɓe cetal ko fate banggue sumgoji leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi witende Ya Biladi ɓe kolliti e wonande nogas e nayyi lewru août ko nden tigui ambassadeur mo leydi Mauritanie yettini ɓattake mum e faade e hoorejo leydi Maroc biteɗo Mohamed Sisa kanko roi Mohamed Sis ko nden tigui o ƴetti nden tigui ɓattake yettimo immorade e hoorejo leydi Mauritanie e gam bismago toon wonande kay ambassade mo leydi Mauritanie ɓoyani muɗum noon soɗon ciftora Hamid Sabbar kañumne ko ambassade mo leydi Maroc nde yettini ɓattake mum jaam fuɗɗi artude hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi e ɗeɗo henna balɗe noon tekkere fuɗɗima luptude hakkude leyɗele ɗe saabi ɗum noon ko jagorɗo kalfinaɗo jangde towde taw kadi ko jeeyaɗo e landa mbite ko IPR tuma kadi nde wonno meeting makko taw kadi ko toon to Nouadhibou e biteɗo Sidi Wuld Salema ko toon tigui wa sakti konngoli makko to Nouadhibou to holliti leydi Mauritanie ko leydi potal ko leydi nunɗala ɓuuri kadi ni hay wonde potala e leydi Maroc e wiide konngudi makko wiidemo toon to leydi Maroc a yiyata jagorɗo ɓaleejo a yiyata kadi sarɗiyanke ɓaleejo a yiyata gollotoɗo e laamu taw ko ɓaleejo a yiyata gardiɗo hunde taw ko ɓaleejo kono kam leydi Mauritanie aɗi jagorɗe ɓaleejo aɗi sarɗiyankoɓe ɓaleɓe aɗi kadi ardiɓe yogay nokkuji taw ko ɓaleɓe ɗum noon ko konngudi makko ɗi o sakti ɗum toon to Nouadhibou e tuma nde waɗanno meeting makko ko fatte banggue sumgoji ɗiɗo henna taw kadi ko baɗɗi e nder leydi Mauritanie jayde witende Anba Info ɓe kolliti wonande laamu leydi Maroc e holliti hen metti mum no fewi oɗo saaha noon laamu leydi Mauritanie kañum e hoorema yurni to e ɗiɗon konngudi guila kadi tekkere luɓani hakkude leydi Maroc kam e leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaydi witende Nouakchott Info ɓe kolliti wonande caggal meeting bannoɗo e joɗorde lande mbiyete UFP toon to Tidji Kadia caggal nde ɓe mbaɗi meeting mabɓe ɓe kaali koɓe kalano ɓe gayni ko nden tigui ɓe mbaɗi sitting mabɓe e yesso taw kadi ko ɗowoɓe ko fatte banggue sumgoji joɗorde Séni toon to Tidji Kadia gam hollirde ɓe giwata ɗon kamɓe aɗa jappi noppi mabɓe puttini guite mabɓe e fade catal bitegal Séni
ha résultat ɗi jalta haalaɓe guila waɗani nguyka siftinde noon e nder leydi Mauritanie kala lundiɓe koko kolliti wonande sumgoji ɗi ndewani lawol te ne mbaɗi nguyka aɓe tuumi landa hoorejo leydi ka ko kan tigui yerɓini yoga e gueɗe ko ɗum saabi ko fatte banggue jencudi leeli yaltude ha oɗo saaha mo gondena sen wi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali a tette woni Amadou Toumani Touré gardinoɗo leydi ndi kame joom suudu mum biyeteɗo Lobbo Touré aɓe tijja ñande alet kikiri nde tonto Bamako ñande asse ñande alet kikiri aɓe tijja tonto Bamako ñande altinde maɓe guddi toon hôpital mawɗo no fewi taw kadi hôpital o wiyete ko hôpital Luxembourg taw kadi wiyete ko hôpital ɓernde ko fate sukaɓe tijjama noon koppareje baɗaɗo hen nde kala ma won milliard uji ɗiɗi taw kadi koye koppareje France CFA taw kadi ganduɗa nduɗon suudu safrirde ndu innira ko ɓernde ndu safrata ko ɓerɗe sukaɓe siftindo noon kala ko fate ɓernde safar mum weeɓani yiide e nder Afrique ha joni tonto leydi Mali keddotoɗen ma en kaale Bamako hande ne jappi noppine paji ko fate oɗo hen biyeteɗo Ibrahima Ka ko fate banggue Soumaïla Boubé Maïga taw kadi ko hoorejo jagorde tuma nde yaltinta doggol mum ko fate doggol jagorde beele kadi en jagorde mbawa huccande golle e nder leydi Mali kala ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale jayde wiyete Le Monde Afrique ɓe kolliti ɓe jañima ko fate banggue ambassadeur mo leydi France taweteɗo tonto leydi Mali e biyeteɗo Evelyne Decro noon nodditaɗo ñalawma hanki ko ɓuuri yawde yaccade yo hot tonto leydi France ene tijja noon kanko ɗo hen biyete Evelyne so tawi kay o nodditama hanki jogor lamtademo ko biyeteɗo Joël Meyer taw kadi ganduɗa ko ambassade mo leydi France taweteɗo tonto leydi Mauritanie kanko ɗo hen biyete Evelyne taw kadi ko ambassadrice mo leydi Mauritanie taw kadi ko ambassadrice mo leydi France taweteɗo tonto leydi Mali mandama ko fonno wonde ko duuɓi tati o waɗi ko duuɓi ɗiɗi oɗo saran won nodditama kono andaka taw holko saabi won noddita eni tuma koko fate banggue dawrugol e nder leydi Mali joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale catal biyetengal catal biyetengal FAMOC kamɓene ɓe jooɗodima e ambassadeur mo leydi Danemark ɓe jewtidi ko fate banggue yoga e toɓɓe oɗo saaha ɗeɗon pelle yidde mabɓe kay ko yillade nder leydi ndi gam wurtinde gam fertinde guite ɓesguji leydi ndi ko fate banggue jokkodirala hirjinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe mette kame haare haydara nafata e leydi ndi nafata e leydi ndi tan ko yimɓe kala yo kalduɓe coɗodira ɓe gona neɗɗo goto ɓe mbawa ɓamtude leydi Mali kala ambassade mo leydi Danemark kame Danemark yaltini kene fotone temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi million e koppareje France CFA gam wallide yoga e jayndeli yoga kadi e dariɓe e yarlitiɓe gam dogde koyɗe jaam hakkude ɓesgu leydi ndi kala beele jaam duumiɗo ene arta e nder leydi Mali kala sen gewi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Algérie kene foto wonde temedde nayyi e capanɗe jeeyo taw kadi ko ɓiɓɓe Afrique naɓe iwɓe kene foto wonde sappo e tati leydi taw koye leyɗele Afrique ko ɓen tigui guitta to Algérie bedda e nokku biyeteɗo Asmatak noon ne tawe kerol hakkude mabɓe Niger ko toon tigui ɓe bedda ene tawe mabɓe noon rewɓe kame sukaɓe oɗo sahana ɓe tawe nokku biyeteɗo Arlit aɓe tawi nokku biyeteɗo Arlit taw kadi hollir ɗum ko halfinaɓe fedde gotago windere kame tambiɓe e catal ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol biyeteɓe OIM oɗo sahana ne hulɓini seeɗa e kala saaha leydi Algérie ne itta yogayi sukaɓe Afrique naɓe ne bedduɗu men e ceene e yoga hen ko toon tigui keymayde haade mum mi yettoyat toon to Arlit ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Maroc roi Mohammed VI nelino wonande kay hoorejo jagoɗo biteɗo Sada Dina El Othmane yettini ɓattaki mum fade Jinping hoorejo leydi Chine ko fate banggue oɗo hen biteɗo Mohammed VI ene bismi Jinping toon to leydi Maroc caggal nde jonde jooɗi toon to leydi Chine sen gewi toon to leydi Maroc paɗen ko toon to Guinée Conakry hoorejo jagoɗo leydi Guinée Conakry biyeteɗo Kassory Fofana waɗi jillu mum hanki nokku biyeteɗo Kindiane tawe nder leydi ndi taw kadi woɗɗani Conakry toon noon wo dardima toon kene foto wonde temedde jeetato e capanɗe joyo taw kadi ko koninkoɓe ɓe hinde loni woni fedde gotago windede laafaji mbulaji jogorɓe yaade toon to leydi Mali hen sappo e jeegomo ko rewɓe kanko noon itti arara e leydi Guinée wo tottiɓe e ɓoyata
maɓe jaɓan toon to leydi Mali lawol nayiɓol ngam addoyde jaam e kisal toon to leydi Mali ha joni toon to Guinée keddorɗen ma en kaali jagorɗo kalfinaɗo jangde towde mo leydi Guinée waɗi erago ɓiɓɓe guinenaɓe finoɓe toon to Europe ha toon to Amérique kame Asie e ha e nder Afrique kame Australie kala kamɓe kala nde mbawata artude nder leydi mabɓe hay heɓɓe ala traite foftere men kamɓe kala yooɓe gartu ɓe mbawa jangguinde taw kadi ganduɗa ɓen ko jangguinoɓe e caggal leydi Guinée kamɓe kala yooɓe gartu laamu leydi Guinée ne hebli gam walliddeɓe ɓe mbawa rokkude ɓiɓɓe guinenaɓe taw ko jangde faayo dinde no feewi e ɗum noon eɗen gandi oɗo saaha kala kam Guinée ne heewi seppoji ha ɓuuri ɗum noon ha tendi ko fatte banggue jangde soɓe garti tan en kam mbaɗi wiide koɓe punti koye mabɓe e sen gewi toon to Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire legal Adjamé oɗo subaka hande finoɓe toon ɓe guila 5 heures subaka pinirani sesa e caggal nde gorko goto jaaro duuɓi 40 weddi hoore mum 5e étage ko toon tigui o weddi hoore makko wayani Allah faabi mom no mayani kono gam ɓandudu ko heewen heeli ko ɗon tigui konin koɓe faabu ƴettimo nayimo curi cafri tawite toon to Adjamé e saabi ɗum noon komo wujjino ko wiyete coura taw kadi koye cetal bitegal CIE kamɓe CIE kanko ɗon Azaz noon tuma nde o ari faade e nokku makko ma arde gendarme goto nde o ari noon haw ɓatti suudu oɗon gorko onon andi ko toon tigui ɓe paayi gam anjemo woto fawede junggo ko ɗon tigui o weddi hoore makko kono kam o mayani oɗo samo tawi cuuri cafridi so selli kadi o daroyo e yesso ñawoɓeɓe ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen camion goto wiyama teb en rindi sukara ha heewi taw kadi yaltuno ko toon to kaggulaɗe mo leydi taw kadi yaltuno ko kaggulaɗe mo leydi Côte d'Ivoire caggal men mbaɗi trafic tuma kay oɗon werla walla tan mbiya oɗon camion immatriculation makko ko leydi Mali caggal nde ɓe jalti ɓe jeeyi ɓe moggini ɓe guitti oɗon camion ha laaɓi kala ko wonno ɓe mbatte camion goɗɗo taw kadi ganduɗa oɗon camion immatriculation muɗum ko leydi Côte d'Ivoire siftinde noon yogay sukara koko haɗa nadde e nder leydi Côte d'Ivoire ɓe jinno waɗum ko trafic gam wiide koye nder leydi he tigui ɗum fayi walla to e nder leydi he tigui ɗum wonno sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana bowal laaɗi diwaje ngal Ghana gasi ha laaɓi fewnede ko fatte banggue terminal 3 gasi ha laaɓe wiide madama abenna taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗe ko fatte banggue weeyeji wo holliti ngal ɗo henna bowal garɗinagal taw kadi ko bowal laaɗi diwaje ngal Ghana ma jaɓɓo kala hitande kene fotode million ngaji joyo gam yiɓɓe wangade e nder leydi Ghana ñande 5 lewru fandu ko nden tigui nana ako fo addo laamiɗo leydi ndi kañ tigui uddita ngal ɗon bowal laaɗi diwaje toon to leydi Ghana sen gewi toon to Ghana paɗen ko toon to Niger hakkude muɗum e Nigéria nokku biteɗo Difa ene tawe nder Niger taw kadi waɗɗani e mayel Tchad e nokku bite e nokku goɗɗo tan mbiyana Difa ne wonde nokku goɗɗo biteɗo wonde nokku goɗɗo biteɗo Maradi ne tawe e nder Niger ene wonde nokku goɗɗo biteɗo Marwa ene tawe e nder leydi Cameroun e Zamfara ne tawe e nder leydi Nigéria ɗiɗo hen nokkuji noon yimɓe hewɓe ne bifte hen taw kadi biftotoɓe ko Boko Haram soɓe biftama noon ɓen jokkodira e koreji mumen mbiya yo gaddu haalis hay soɓe gaddani koɓe warateɓe kala hen noon dokkuɗo haalis saga Boko Haram accita jomuma oɗo saaha noon laamu leydi Niger felliti dara darde tindalang toon to Difa gam haɓade ɗeɗo hen gueɗe nde tawno haalis ay ɗiɓi namde to kamɓe Boko Haram ko ɗin haalisaji ɓe codata armeji gam kadi wadde janguji mumen yoga e koninkoɓe wonɓe e nder ndeɗon falde toon to Nigéria kerol hakkude Nigéria kame Cameroun e nokku en kerol hakkude Nigéria kame Cameroun nokku biteɗo Gawza tonne kadi ko jangu waɗi toon ñalawma hanki o sanga 14 heures kene foto wonde nogas e jeeya ko ɓen tigui Boko Haram dahi ɗumen nawi ɗumen hen ɗiɗo mbara taw kadi ganduɗa ko camion goto panat toon to maydi guri taw kadi camion on wanno mintereɓe ɗiɗo ko ɓen tigui ndenano camion o ɓe mintereɓe ɗiɗon mbarama heddiɓe dahama kono kam haɗo ɗo gonɗen cuwa taw andede holɗo nawa oɗo sala ne hollira e worɓe oɗo hen gorko biteɗo Aboubacry Chikawi taw kadi ganduɗa gardiɗo fedde witende Boko Haram nono tan himmirani wadde janguji mum e nder nokkuji kewɗi ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Cameroun jeeɗiɗi lewru octobre fandu ko nden tigui sumgoji e puɗɗoto e nder leydi ndi oɗo saaha fonno wonde tigui ko débat télévisé certes wi leydi ndi e kono haɗa ɗo gonɗen ɓe jiyani Paul Biya tene kadi Paul Biya yiyaka tawa ayawo habride nde walla ni ayawo leydi ndi caggal oɗo saaha so yonti kanko hoore makko mi hewno yiyede hen gam waddede ko wiyete débat télévisé toon to Éthiopie ndiyam aye noon mbaweten wiide ndiyam juulaɗam taw kadi ko diine Isa yankoɓe ɗam ɓe kewno yarde kala
hitande so tawi oɗo saaha yontiɓe ke wadde ko hajju mabɓe e ɗam ndiyam noon ko ndiyam ɗam ɓe kewi barkinorade ngam wiide ko ndiyam aya ɓe jarɗuma ɗam ndiyam noon addi caɗele mawɗe no fewi e nder nokku biteɗo Tigre toon noon kene foto wonde yimɓe sappo maayi caggal nde jeeri ɗam ndiyam kamɓe kala ɓe doga ko deedi ken on ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo nana leeli cellani laamu ngu udditi hen loskoji mawɗi no fewi hakkude Éthiopie kame Eritére ene wondi kadi leydi mbitendi Somalie kamɓe kala ɓe tawtorama ñalawma hanki o taw kadi ko jagorde kalfinade hakkude leyɗele toon to Djibouti ngam sifodirde sifande timmude jaam e kisal duumire nde wawata artude e hakkude ɗeɗo hen leyɗele tati tene kadi hay goto wotto janfo ɗeɗon cifande toon to Somalie ñalawma hanki o koninkoɓe sappo walla mbiyen tan toon to Sud Soudan koninkoɓe sappo ɓe hinde militaire ko ɓen tigui ñawa hanki ene relo e cuuɗi dumbirɗi jaltata saboto ɗum noon ko tumedeɓe wonande ɓe mbaɗino jango mabɓe suka debbo goto taw kadi ko jeeyaɗo e pelle taw ko balloje ɓe bonni ɗum bonande bonde ɓe dutti ɓe mbari ɗum ɓe jani kadi e hôtel goto tawetenoɗo e nder toon to Sud Soudan. Oɗon ƴetto kaɓuruji mon Jolam Jaber salto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Brésil États-Unis Amérique Japon kame leydi France Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jabiri koto leydi Brésil puɗɗorte e oɗo saaha kala leydi Brésil woni koye rumo jarribo e sumgoji moɓe ɗamini suɓoyade gardotoɗo leydi ndi ɗum noon élection ngaji mabɓe walla mbiyen sumgoji ɗi ɗamini wadde tigui koye lewru woturu heddi e sumgoji e ñalawma hanki o noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego Juiz de Fora koko candidat goto tawa kadi ko candidat gonɗo favori woni ɓurɗo waɗede yakare guila kay oɗo biyeteɗo Lula haɗa kay ɗayreji mum kaɗa guila nden ko on candidat ko kañum tigui woni favori ɓuuri waɗede yakare ma heppolgu kanko noon ñalawma hanki o e saaha tigui mo wonno e Ruuma Jaribo e beelama Ruuma Jaribo on woni hakkude yimɓe makko e yiɗɓe makko ene cuutimo ha dow ene kolliri beelama mumen ko ɗon gaño goto yaltini laaɓi muɗum fimo laaɓi iridu ko ɗon saami ɗon noon ko ɗon ɓe ƴettimo ɓe nayimo tigui e nder cuuɗi cafriɗi e nder ngon wuuro ko ɗon tigui o waɗa ko wiyete opération gada noon e ñalawma hande o noon ɓe kolliri tigui omo foti ɓenninede e nder hôpital hôpital mo Sao Paulo e nder hôpital mo Sao Paulo saabu omo tampi no fewi kanko oɗo noon kanko candidat o noon piyaɗo laaɓi o wiyete tigui ko Jair Bolsonaro Sel Bolsonaro ko noon tigui o wiyete ko kanko woni favori e ɗiɗo sumgoji e oɗo saaha joni noon mbiyen ɗon e ɗon noon caggal nde on fimo laaɓi ko ɗon e ɗon nangga kanko nango piiɗo laaɓi o noon o jeeya tigui koye kaɗo landa taw ko landa gauche wiyete ko PSOL noon woni parti ɗo socialisme et libertad ko ɗum tigui woni inde parti o e oɗo saaha omo tawi e juuɗe laamu kanko mo sellani omo tawi e cuuɗi cafriɗi omo foti ɓenninede e ñalawma hande o e nder hôpital mo Sao Paulo hollirama noon ko heddi e Ruuma Jaribo ko o wawata tigui tawtorede Ruuma Jaribo o wawata kadi tawtorede battuji kono omo waɗi yakare makko ko yimɓe makko yimɓe landa kam kanko noon e kala saaha wawi tigui o yalta e réseaux sociaux ji pour hollirde bandiraɓe wonde état makko de santé fuɗɗima semorde ha joni kabaruji men joolam jabiri koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗen mbiyen ko mette mawɗe kay woni guila ñalawma alarba ha ti ñalawma hanki o e nder dowlaji denduɗi Amérique cakkal kayde neɗɗo goto hokki ɗereji tawa kadi ko sirruji Maison Blanche sirruji Donald Trump nokkuno kay ndeɗo jayde witede New York Times guila ñalawma hanki o noon faade ñalawma hande oɗo biyeteɗo Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗi Amérique e Mike Pence woni hoore cukko hoorejo cukko makko kamɓe foof ko mettere mabɓe ɓe goni tiggo wadde losgoji mone mabɓe foof nana miijo ko kaari foti wadde ala ko kaari foti wadde e oɗo saaha koɓe ronkuɓe andude poɗɗo wadde ngal ɗo baɗalam kanko Mike Pence noon o holliri tigui wonde kay fodde yimɓe nogas e ñalawma hande o puɗɗima windude ɓatakeji noon tawa kadi ko ɓatake dabbo no fewi wona min de windi nden windande ɓe dokkiɗen ɓatakeji noon oɗo biyeteɗo Donald Trump Allah e mettede hewde noon hay premiére dame woni tigui joom suudu Donald Trump kañum e hoore mum holliri hen mettere mum waɗi tigui windande mum e hello Twitter hollirde hen mette mum koto leydi Japon paɗen mbiyen alkamisa hanki o e leydi yerɓino yerɓande musde kene qime e 6,6 échelle de Richter ñalawma hanki o ɓe kollirno tigui ko yimɓe jeetata mbasno hen pittali mumen e ñalawma hande o hoorejo jagorɗo e leydi ni biteɗo Shinzo Abe holliri tigui wonde bila mayɓe o ɓeydima no fewi e ñalawma hande o eɓe jaaray 16 neɗɗo basɗo hen fittade mum fodde nogas jeegomo neɗɗo kadi ko majjuɓe
ronkuɓe melo woni porté disparu ko ronkuɓe yitede yimɓe barmoɓe kadi ne keewi hen no feewi e oɗo ñalawma kadi hoore jagoɗo hollori tigui eɓe jogui fayre mawde saabu kay eɓe jogui fayre ma bakkere woni tigui mborbota ko mborba hewgo ma tigui yarɗe e guuri kewɗe tawa kadi ñalawma hande o fa yesso eɓe tijji toɓoji kewɗi ndiyam e nder on nokku mo leydi yerɓi koto leydi France paden to leydi France noon hono oɗo parquet particulier suudu ñawor ndu crété ɓe galtini tigui ñawore mabɓe ha laaɓi ɓe ñaawi tigui ɓeɗo yimɓe ɗiɗo tawa kadi ko ardiɓe groupe rappam woni rapperuji yimoɓe rappe hamnoɓe e nder boowal laaɗe diwoje hamnoɓe e nder boowal laaɗe diwoje tawa kadi ko nder boowal orli ko toon tigui ɓe kam no haare musne no feewi ha saabi kay taddingol décollage woni diwgol avion ngaji e ñalawma cuufi noon waɗi ko fadde lewru joni ñalawma hanki o noon kamɓe ɗiɗo foof ɓe ñawama woni oɗo biyeteɗo Boba oɗo biyeteɗo Karis kamɓe ɗiɗo foof ɓe ñawama mone mabɓe foof taginama ne lebbi sappo e ɗiɗi e nder kaso. musidɓe tedduɓe ñalawma janggo so gueno haaji ko haali Abouba arantene kabruji men e ɗemgal Pulaar jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso alirde ko musidɗo mon guiɗo mon seni mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena